So ndaneeri fooltiima ɓaleeri, leelaani buuɗal yurmeende feeri feeñe winndere. Buuɗal yurmeende so feeri waɗi caafe caafe, moni kala yaltani ɗuwo e caafe yurmeende. Ɗo punndi orori yaade ɗe caafe, caafe yurmeende, yaada e caafe ɓirɗam. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, ɓataake buuɗal yurmeende, coomdiɗo e ngal buuɗal so weeyi weyda e winndere. Moni kala yiito en hoore mum, ɓataake gilli saanga nde yimɓe njiɗondiri. O ɓiɗɗo gorko e o ɓiɗɗo debbo dariiɓe e sahaa mumen, o yimɓe kala mbatti haqillaaji. Yonti naatde hoɗande, e yonti resde, e yonti reseede. E saanga nde gacce keewi, nde debbo waɗata laarki lella. E saanga nde gorko noddata sehil mum, giƴum ɓurɗo ɓattaade ɗum. Ene yaltina coomli gonɗi e ɓernde mum, e yiddam faade e kaari mawni. Koyngalam fuɗi huɗo galle kaari en, nde tawno mi waawa yaade, mi laara esiraaɓam. Tambino aduna ko gacce, e taw kadi ko gacce ndimaaku. Moni kala ene hersa wadde goɗɗo ko boni, e moni kala ene hersa haalde e goɗɗo ko boni. Ɗo neɗɗo hersata fende, fenana dimo mum, fenana paso mum. Ɗo neɗɗo hersata wujjude, woto nantinede cimtiɗi feewani, ko ɗum aduna o eggoro, yaade wasde artude. Ɗo neɗɗo añata fergitade, woto accude cimtol aduna. Ɗo ɓernde tambi gilli, hunuko jangti, feeñe yeeso. Giƴiraaɗo dari, daaƴi koyɗe faade o suka debbo. Ɗo suka debbo suɓi, suɓti giƴiraaɓe mum, suɓti kadi sehil mum e nder ɓen giƴiraaɓe. Saanga goppol, walla goocol, walla ni ƴoogol, ko ɗon tigi o moosi, o wimo kaari ne yiɗi mi. Sehil makko wimo a gaajoto, o wi giƴi ko sehil makko biyeteɗo kaari ɓurɗo ɓattaade yettima. Ni tigi woni ɓe sehilaaɓe ɗiɗo, sehil makko kanko debbo e sehili oya gorko. Mbatti yiidude e kala saha, ene kaala ɓe yiɗondirɓe haa ɓocciti juuɗe maɓɓe, yetti ɓe jinnaaɓe. Jinnaaɓe ndaaƴi koyɗe, kaali. Jinnaaɓe debbo tawaaɓe kollira min njiɗi, min njaɓi. Yahooɓe jeere nawi ɗum jeere. Yahooɓe tufɗe ne nguppoya, ɓe ne ɓuftoyo, mbatti ɗum ɓuftorgal. Hay aynaaɓe yahooɓe dow jeeri, ene ndewni kuunoori kame meeloori, ene paarnorooɗen geɗe so ngarti mbaɗa kiirɗeeli, lenngi kame kolli e ñaañooji, ene ñuuña, ene ñaaña e kala banngeeji koye weltaare. Ɗo jamma jenngata koode ñaara, ɓiɓɓe wuro njippo e dingiral hakkunde wuro. Ɓe ne tinda, ɓe ne cifta, ɓe ɓe ndoyiri ndoya, ɓe ɓe gay corel, cori yanña. Ɗo cubballoji palti laaɗe naate diƴƴe, ene mbaɗa awo jamma, ene kawra e kala kawisaji. Ɗo almuɓe kuɓɓi duɗe haa pooye payi dow, ene kuufi alluje, ene njannga Qur'anil Karim mo halla. Ɗo yontaaɓe njooɗi, ene pewja ɓamtaare. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, weeyo keccol, weeyo jam, ɗo duule ɓesɗe taari o kammu towɗo mo lesɗaani. Ɗo leydi men e kala banngeeji suɗi haa yooɗi. Taare renndo fulɓe koye ngaan saanga, ƴame njettina. Koye ngaan saanga wuro kala e kala banngeeji tina, kaari e kaari kay ko yiɗondirɓe. Kaari e kaari ɓooyata. Kaari e kaari ɓooyata ndesondira. Waɗi saha gooto. Mawɓe njuuli takkusana, wiya woto njalte, hande ko kumal. Humana ko hakkunde kaari e ɓi kaari. Lelani ɓen giƴiraɓe diftotoɓe, njaɓani galle suka debbo. Tawi suka debbo ne loota, ne mugga, ne wanna talki e dande, ne ɓorna wutte danejo. Taare geno, giƴumen ene moftiri men. E nde namdo, oɗon gandi ko ɓe namdoto, ɗon ko namdal faade e mon. Ɗo woni ɗo ɓe ndusirimo gulali, ɓe ne tonkamo, ɓe ne muccamo. Ha o yetti galle gorko, o lelna e yeeso esiraɗo. Ɓe ne gadda gawri ndemiri, yoga hen ne mbiya suuna. Ene rufe e makko, ɓe ne konga, ɓe ne ngama, ɓe ne belti. Ɗon woni ɗo esiraɗo wajete, adanama ɓiye tinno e mum. Lelata o eggine, wona wey suudu makko ɗo jogori yombinade. Kanko e giƴuki en, fedde makko dow, fedde makko less, e kala bangeji ko inco inco. On jamma hay goto yiɗa lelade, moni kala yiɗi ko nande ñuñali o jombajo. Pecce jamma giƴiraɓe ɓurɓe ɓattade o gorko ndaƴi koyɗe demal suudu. Ɓe naati ɓe ngari, ɓe tawdimo e gacce. Omo leli, omo tuɗɗi nde sangitare mawnde, wudere sañande, nde mabuɓe men fulɓe yontaɓe cañanno. Omo leli, aɓe kalda e makko, omo jaaboɓe e nder nde wudere. Taw ko jaabki, cewki no feewi, yaaduki e gacce. Ha ɓooya, kamɓe kala ɓe jaatira caggal. Ha heddo goto ɓurɗo ɓattade oɗo henna gorko. Ni woni ɓe jewta ha hunde juuta, on wiyamo giƴam mi leloyima. O waccide ɓe tigi yiɗodirɓe. Ndeke en gandi ɗo ɓe ndewdi ɗo kala ko gilli, yettima ɗo henna. Ɗo woni debbo suddito, gite maɓɓe potta ɓe laarondira. Allah andi konngol ngol ɓe gaddoto haaldude. Ko jamma jengi koode ñaari weltina fittandu. Ko jamma jengi koode ñaari ko kamɓe ɗiɗo e ndu suudu. Ko jamma jengi koode ñaari ne daganiɓe. Ko jamma jengi koode ñaari ko Imrul Qaysi heewi wiide e kala saha. Tamatta'ta min dunyak fa innaka fani. Dahmito e aduna ma nde tawno ka gasowo. Ene daganima koko haɓɓa ha tiiɗi, inde geno, inde nelaɗo, e daaɗe Qur'ana piya hen, teŋe lelna ha timmi. Debbo jofi, jofri jam jam, ko an tan jeeyi, hay goto a rendani. Mbiɗa ko ya fasno, moƴƴina, timmina yidde. Gonon tindoɓe, gonon daroɓe, jaadon e duniya, ndentoɗon ferguitade. Ala ko ɓuri mettude e wurde kamniɗam, nde tawno gurdam aduna ene faaɗi ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Ɓe leli sanga wendogo, ko ni tigi woni ɓen damboɓe ngari. Ene gardi e horɗo, walla mbiyen korɗo ɓurɗo ɓattade galle o. Lelani nden gorko yalti niɓɓel subaka. Ene fayi galleji sehila mum ngam joncoyade seeɗa. Ko nden tigi lelani boluji konga. Boluji konga, wude ranere weyna, kaari yahani tere. Kaari kay, yummum ko nehɗo ɗum, ko bobo jam, wona bobo bone, so dawi hendu dawi, haydara heɓota ko e mum, so wona tumminali e mernali, kame contali, taare weeyo fulɓe, kame rendo, sanga nde moni kala woni dimo e nder fittandu mum. Sehilaɓe worɓe belti, sehilaɓe rewɓe belti. Heddo moni kala ne waajo ɓiyum, ene waajoro ɗum o ɓiɗɗo debbo, mo wudere mum weyna hande. Gorko welti, naate mbalndi, falti kolce, walla falti kala ko wawno jogade. Wi mi yeenima, sanga nde tawrumami, ko an jeygal gueɗal. Taare gilli, taare geno, taare gonka, taare rendo. Yaari noon ha ñande dambitordo ɓe jaɓani ɗe tufɗe maaje, walla ɓe jaɓani ndu woyndu ƴogirdu wuro. Aɓe tinda, aɓe ndaara, aɓe njima, aɓe nguppa, aɓe cofti, aɓe kirji. Ha sanga kikiɗe mutal nangue, ɓe garti aɓe konga booluji, aɓe njima. Galle irɗi bottaje gadda, dambitordu dambita, e weeti jombajo moori ha yooɗi. Fuuɗi juuɗe, fuuɗi koyɗe, fuuɗi gilli. Naate o wutte joɗɗo, paɗɗinaɗo e kala faɗɗande. Urni ha uuri, yalti huccire bandiraɓe men kala. Yimɓe kala tawi ɗam jondam, ene ngardi yeeso makko ne feeñi hen gilli. An o debbo sa fini subaka, wi baba galle jam waali. Baba galle sa fini subaka, wi nene galle jam waali. So tawi on nehima e mbadi peewal, on tamodiri, on cindodiri, on jiɗodiri, on goni fewjidoɓe ngam yidde yaltude e caɗele duniya. Taare geno hadde ɓiɗɗo Hammadi galle, walla hadde ɓiɗɗo nene galle arde. Ni woni taw on nehodiri, on goni neɗɗo goto on tamima. On ɓiɗɗo so ari, nene tambo, baba e nene ndenta neha, o faggo jikku mon. Hade miñi ko arde, taw on gandi ɗo pawɗo moye laabi peewal. An baba galle, so tawi nene galle ñantima, woto nef wiide mo yooɗi. So waɗi lati, wimo uuri. So moosi e kala saha, wimo mooso ma ne yooɗi. Nene galle, toppito joom galle ma e kala saha, somo yalta. Woto jaɓ o ɓorno wutte ceekiɗo, walla ni ga hen na wutte ñongiɗo. Jaɓ kay wo yooɗa, o laaɓa, wo laaɓta, o feewa, o uura e kala bangeji jiiɗomo kala anda ko joom galle kaari. Ko noon ne kadi annene gorko, so nene galle defi, ha defti a ñaami. Hay sene haaɗi lamɗam, hay sene heewi nebam. Tinno wimo weeli, nde tawno cumu jeyge, kame warñede ko geno tan andi o ñamminowo yimɓe, holɗo heedani yimɓe. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, buuɗal yurmede. Janggen hen aduna, ganden aduna ko gilli, wona funti, wona mere. Yo geno rokku en ñalawma moƴƴo malaɗo. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, giɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr.